Bismillahirrahmanirrahim. Bandiraɓe caggal limtuɗon ko juulinaɗo sallllahu alayhi wa sallam en puɗɗirimi inde Allah lamɗo yewtere moɗon yewtere meɗen ndergal waɗetede ɗo e télé men télé Pire TV tawi koye laamu leydi Sénégal Dakar leegal wiyat maris yewtere men ndergal ari jodditade e moɗon ñalawma hannde o amin jogui beelam mawɗo kadi ñagade yafuya en wari joddade bandiraɓe on ko woni sababaji hande yewtere moon yewtere meɗen ndergal en huccite moon goto huccide moɗon andi Ablaye Adama Kanté gorko mo ndindol kayel walla mbiya Aliou Ramata mi mani gal ɗowɗan awale mboɗo huccide e mawɗom ɓam sehlam seh leñol ngol hono Samba Guiɗaɗo Mamoudou Ba nawtamo wuturu kono sagoji ɗi ndeni ko matama kawgulaji kawgol ɓuuri kayɗe ɓuuri joni Baba Samba bisimilla maɗa e télé men télé Pire TV kono bisimilla maɗa e yewtere meɗen ngergal tottuma konngol calminiɗa e اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تبن يحيى وجود رسول محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف اي Aliou Kanté eɗen jogui beɗam jodade ɗo e jodade maɗa wonno kala ko Allah tagi neɗɗo so haqqille arani hay ɗum arani hen ka suka Allah dokkuma haqqille dokkuma needi kadi ko mbatta ko yimɓe en hen mbawi ɗum noon mbeɗe welti nde nodduɗa kam ɗo yomi arɗo hen e Pire TV kuccodiren e ɓiɓɓe fulɓe kuccodiren e sehilaɓe e bandiraɓe en jewta ɗumen ko Allah waɗenen ko Allah hokkien ko mbawɗen mbaɗen e kala noon ko fewani hen koto men ga tan kono wona aniyade ɗum ganduɗen ko yo moƴƴu yo few yo ɗum noon Seydi Kanté mi salminima wima kadi mbaw min calminima yewtere maɗa e gueɗal e télé men télé Pire TV kadi min mbiyoma Ba en calmini mawɗo galle hono Abdou Samba Diop ko adi foof mawɗo Samba Guiɗaɗo Ba e kucciɗa hande koye Pire TV yewtere min wiyetede gueɗal gueɗal wonko irtata aɗana jaggi leygol no wiye jaru e ko leygol e nder leydi e ɓe fulɓe panoto walla ko leygol e nder leydi mama panoto so tawi a nangi leygol jaru aɗa haala e renno ngo yewtere meɗen gueɗal holko jaru wi walla holko jaru haalata jaru ɓe mbi neno yiɗa nderu baba yiɗa nderu siko ngaru gayni sakataɓe ɗuɓɓini buumi e dimɓe jaru ko jamaragal goto pullo ƴettat wonki muɗum yeeya si baba wonki wonki jebbilo wonki wasiyade ine moƴƴata heɓde kono noon ene jogui hoɗanaɓe jaru fulɓe fof jeeyi jaru kono noon ene jogui ɓe inɗi men boni hen ko jamere e men heddi ko wayno Boubou Ardogal ɓe mbiya mimon lawol Samba ɗo ngawol Cheikhu Muyal Cheikhu Gandal gonga haalama hadise janggama ko ɗo yarama ɓe mbiya ko Boubou Ardogal mo anta gala mo amine gala kunde gala ko kunde gurori gala pullo mo ñamiri galo pullo mo ñamani gacce galo pullo mo ñamani goto galo pullo mo ñayrani woto galo pullo mujowo e gaale pullo munowo guɓɓe gaawe pullo tinnitoɗo tinnito pulle jaɓaɓe ɗe ɗo Aliou Kanté on hoɗoɗam jaru nde wirdi nde hoɗanama jaru gorko pullo biyete ɗumurwol sawɗon ɓe mbiyamo pullo mi soogi donde Mamoudou donde pullo ƴetti bonde waɗi jiifa bonde heɓetaki jaam heɓetaki ɓaddiŋeji mbiri mbawa ɗum kono ko umurwol sawɗonde ko dondorowol sawɗonde ko soogi welede sooyi tumi janaɗo pullo wi barbata uuma wonɗo o gañata o woyto woni barbata o wi barbata ɗuma somi seddaka lawol mi ñakkaka kootal jigaji dowmakini fa Allah ma so guitel jiri o rengel yani on pullo hoɗanama jaru Aliou Kanté nde on wirdi nde hoɗanama jaru
biyeteɗo yaayo hamma babou karima ɓe wiya ɗum boubacar saïdou keɗɗo yaya monima o wimo yaya hiidi torima ɓe mbiɓo yaya ƴewtaga kulɗo yaade nene mawɗo alfaka siidi on ko lamɗo joom baktiwal koyemi hulani man fan mi wowani wonde laaɗe kono so moro waɗi morda cakema abdo hen arande balmi saɗa muñinogu fuɗɗi koɓe moole danda ɓi moole danda eyyi kono noon ɓuuri jeyde nder ko joom hirande jamre ko ɓaɗɗo wakki men hande ɓe eyyi men kornama joom en kornama joom kono hatta kadi joom kiraɗe ne jogui e jijol eyyi ko ɓen andi jottaɗo neɗɗo weeni komi jottaɗo meeɗa hirande komi moɗɗo wuramen komi ɓi moɗɗo wuramen mbeɗa ñama ko liwɗa amon ko liwɗa ɗum ɗum yewtere gargal bandiraɓe ɓe keɗima mami dañen kam gandal maggal e tawno wowi nande tan jeeru kornama ɗum koye annoɓe wondeji kaaɓe kono caggal jamre kornade joom kiraɗe kornama jeeru e holɓen e holɓen ande wi si neɗɗo wi koye moɗɗo wuramen koɓe ɓi moɗɗo wuramen ko yimɓe ɓe gañimi hay on ko diwɗa ane ñaama yeeso heeɗuma wiyade ɓe gari ñaame soɓe gañimo an waɗi mbeɗa jogui mbeɗa darde nan on keɓaɗa soɓe gañimo an waɗi mbeɗa heewi dole to ɗum fof fi ɗum sa añama ko an eɗen ciftoro ɗo noon gorko cumballo noon yo ene jeeya e jeeɗo sababu giggol hakkude meɗen e yidde on woni Samba Farba Coumba Amadou ɗan siri mbaɗi e ari funana ɓe mbiyam Samba Maymouna Bocar Alaji Samba Jiɗe eɗen ciftorama ɗo no feewi eɗen belɗinam kadi sen jooɗima ɗo kadi en joɗima kadi mbeɗa ciftoro musidɗam o on Harouna Hamme Sili Aman Nalla on woni Demba Hamme Sili gise en calminimo to woni fof kanko e leñol e tawno mboɗo heewide sonano gurdam o tawanno ñeñɓe taccanno kerol tana jabba ñeñɗe Sénégal kono e gurdam makko kam o woni palal renno ko o woni palal ñeñɗe kadi o woni palal fulɓe e tawno hoore nde ne sellini ɗis kadi mboɗo tesgiti tawi on kuccodiri o tindire maɗa aɗa hoɗanoma jeeru ɗum jogo so fede ɗum noon yewtere makko yewtere gueɗal salminimo Demba Hamme Sili Aman Nalla ɗo woni fof kanko wondi makko e mbimi ɗis aɗa France ɗo jaru ɗo koto ha ɗo a haali haala Samba Farba Jeew ko ganduɗa kañum woni gorko mo liw walla mbiya ɓorodi naarema noon wiya noon gorko jam en calmini kam foof ɗon ɗo jeeru noon so tawi a hoɗi jeeru a wi joom kiraɗe jii jeeru e galle hande mo ganduɗo ko ganduɗa kañum woni gouverneur sall assemblée national dawɗo Moussa Dia Amadou Tew peso tunuji kewɗi ɓuri heewide furankoɓe ne goyi haaɓe goto sino ɓe gandino ɓesguji e gadan ɗum o feeñat ɓe gon tigguji nde furankoɓe ballade mballa mboɓude koɗen mbimo sohla ɗum jeero bandiraɓe e kalma aɓe kewi wiide mi yewtere gueɗal yomi deƴƴu mi hokka hoɗo ɓe goto haala kalamani en mbimo Dia kanko tawno mbiɗamo en mbimo Dia andi dole ɓoɗe darde ɓoɗe so alda e nafa nafi ko gaari ɓe haɗa nawedaral yeeyi so warama on kiloji kewɗi ɗum heewe keeɓe hen mawde hen ɗum heewa ɗum ko barke eyyi mawnude e timmude moƴƴi kono noon yo fulle barke en beltiniɓe o kadi worɓe fulɓe ɓe ganduɗa ko wayno taariɗaɓe teŋele gueɗele majiro gueɗele gueɗele gawri gueɗele wuuro gueɗel on Sada barke Ismaïl ko tan ine weɗaɗe jaaɓi sari sagde ba ɗon makam ɓeɗo fulɓe ko konuji hanki ɗi mbaɗata hande galleji ɓedde lekkele en kono ɓe jiitinata koɓe goni ko tan Abdoulaye Yoro misine Abdoulaye Yoro haari aɗo aɗa jeeyi alimani ɓe ko jommilaɗe kadi musidɗo meɗen tan pendal Penda Madi Penda Yoro Penda woni gadil ilo jimbo hawside kuuɗeji eɗen beltinan ɓen kadi koye jamre hanki ɓe jeeya ɗo jamre ɓe hanki ɓe jamre hande kono heewi mamaɓe so tawi kuufi bolli en keewi wonde leyɗum jaru jaru hol ñalani ɗi ɓuri teskinade e jaru walla hol ñal ɗi ɓuri teskade e leyngol mbiyeteɗo hol jaru ngo gonga so wi kolli fof ko huɗɗu jaru ko heeñere kolli fof ko huɗɗu taw kolli fof ko tew eyyi jaru o ko heeñere nde ko jaru bambaɗo somo jangguine huɗɗu o fuɗɗorte ko leygol gotol ene wiye canani canani même hoɗen ɗum ɓe faata e jaru he ɗo ko tuggirte kono wataw ko andam men nani ɗum canani ɗum noon ko yewtere moon ɓengal addi ɗum ko mbaɗa tuggante worɓe wambaɓe en jogui ɗo jimɗe ene yima rewɓe wambaɓe ene jogui bolgaji ene piya ene jima ene wiye deedi pulla mi winoma nani ko canani ɓe koɗa ɗon eyyi ɗum fuɗɗorte to bambaɗo gayni ɗum fof hen fantan jangguine oɗo fantan so gayni fantan ko fa e jaru wonno Allah tagani bambaɗo tagui bambaɗo pullo Allah tagani bambaɗo tagui bambaɗo ala ko tagui tan ɓiɗɗo adama
jibinaɗo jogui nene maɗa jogui bamma o waɗi oɗo pullo o waɗi oɗo bambaɗo o waɗi monene foof aɗande mana monemen kala jogui mettan kono ko fulɓe ɓe mbabbi bambaɓe ɓe caggal nde mbiya bambaɓe mais ndeɓi so canne on tan mba wota kono kamɓe jiiɗi yima baba labbude ko pulle samba bambaɗo demba jande guel fuɗɗe fuɗɗe gaynaka so wi ka mi baba mi hokkatama watta ko maɗɗa ko matta ko bat kol minɗama so mine jiiɗon kamɓe mbaɗi ha bambaw keɓe ɗum kono noon ko bambaɗo ko médecin sans frontiére yimɓe fof ndendi ɗum yimɓe fof ɓole ɗum kono gurnata bambaɗo kadi ko ɗum moƴƴo dimo moƴƴo ko mawɓe amen mawɓe amen mbi dimo moƴƴo ko aljanna bambaɗo to jimi pullo min mi pullo moƴƴo ko aljanna bambaɗo so laamima laamina so dañi hokka wadde somi faami fulɓe fof kono e jaru kono ɓurɗo nafde o kañum ɓuri kutorade jeeyi jeyɗi ɗo ko seegalare jelaɗo han mboɗo han mbawi yelde pullo e sigo bambara e kunaɗo ɗon haɗo mbeɗa ma ar hen mawere hen sénégalare caggal e gaɗa jaru ɗuɗɗa lebur kadi gonɗa kañum woni hollidirano ko ɓe so bambaɓe nanodiri lebur goto kala mo ɓiɗɗo bambaɗo jaguino jogui lebur ngol jaguirde e garɗo ɗum yewtere kergal hokki hen sens bandiraɓe keɓen haqi on anduɗo ɗum kono ɓeydi gandal wono ko ɗeɗo gandal ma taw gandal en ade sénégalare ko koye musidɗo haaruna hami silama nalla o wi hoɗanaɓe ségalare koko hoɗano kono hottinana ɗum ko fulɓe ene joguino naggue wuule ko ɓe ɗiɗi kamɓe jiiɗima e baba toɓe kaɓetoɗe ɓe kaɓe babara kono daara ha wiɓe goppi yimɓe fulɓe weɗe jaggui ɗum ɗo ha ene maaya taw ndeɗo woni goppi bambaɗo mbi noon mawɗo babaranke bambaɗo hoɗniɓe ségalare eyyi kono ɓuuri tempude men hoɗna ségalare o hottana noon ko guelajo hamboɗejo hammadi ham paati yelde pullo e sigo bambara e kunari ɓe mbewa pullo heeli tawa pullo helti tawa ɗiɗi e dow goto e nder maayo ɓe mbiya pullo e Allah rokka jaam eɗen jogui wonɓe fulɓe andi yonnata hunde ko jikku ko tawde hunde moƴƴina neɗɗo ne wona hunde taw wonani ɗum holko woni wona hunde gonani aɗa yiya o wiide ko ñeeño kono a wawa tawde ñeeñago makko ɓe on e legdi mo ne rimɗi e ɓutti ñeeñago ala e makko ñeeño ko dimo tan to wawi wonde kono noon aɗa wona belɗo e nder yimɓe ko kalɗa foof ene weeli yimɓe ko mbaɗɗa ko no Aliou Kanté en haaruna amɓe sili amana neɗɗo ne wona hunde taw wonani ɗum holko woni wona hunde gonani aɗa yiya o wiide ko ñeeño kono a wawa tawde ñeeñago makko ɓe on e legdi mo ne rimɗi e ɓutti ñeeñago ala e makko ñeeño ko dimo tan to wawi wonde kono noon aɗa wona belɗo e nder yimɓe ko kalɗa foof ene weeli yimɓe ko mbaɗɗa ko weeli no Aliou Kanté en ni en haaruna amɓe sili amana en mettinoɗi ɗo Ousmane Aladji Ousmane Moussa Bakka ɓen ko wonɓe fulɓe on ne andi avion to ummoto e leydi hen andi ɗo diwata so arani yahata kono haɗani ko wonno ko hay hunde yijitani kañume kamu Amadou Seydou Dia wonɓe ko Hamidou Dia ene heeɗi yalde o lembol meɗen ségalare e yewtere meɗen gergal ba Samba Guiɗaɗo ko udru kono sagoji hande ɗi ko matam ko ganduɗa aduna renndo ngo fof nanoma e kala saaha ɓe wona hewɓe yiidema ko wayno a yawni walla radio ji ne wona kewɗum e koye no fewi caggal radio matam RTS matam en calmini denagal région matam ko wawde feguere nde tawno jubbol so lamminima sa yi jeere joɗa ndema mbaɗa hen en mbimi kamɓe jaaraɓe golle men juɓɓe ségalare a haali haala mo ganduɗa kañum woni kono ɓurɗo jeyde ségalare hande holo yinde fulɓe ɓurɗo fanorade ɓurɗo yidde ordinaire ségalare walla lewol ségalare koma ara e mon tan koɗo non ɗum walla ene woodi dimmuno jiiron nan lewol ngol ara e moɗo direct walla ko gonga ne woodi ɓe jiyata ko ségalare ɗon hande fof enen mumen mi wima hoddu waɗante ɗum o konɗo taw kadi wonko jaɓata so neɗɗo fasnaki mayɓe wawa wadde huuɗo wuurɓe ganda ande so wiyama tane waɗi kaja tane waɗi kaja a weltima ɗum jawdi ma o waɗano hersini kono ne woodi fulɓe ne
woodi rimɓe sa yiɓe tan a yii segilaade wayno alaji aali Coumba Wali Bamon Wali ñagu mata o ganda Samba Gale Buuja to barkeeji o wi so heeɗima hoddu fof du o heeɗi segilaade so heeɗima ɗum anande mana ɓerde makko miijoto ko jamaragal hanke e siidama ko ɓe wurtuno ko wayno alaji Samba Dalla et Moussa Sambirom et nande mana est chargé de mission ministère de la élevage ministère de l'élevage et du bien Samba Seydou Samba Gidal Ba jaram segelare en dokki don gorko pullo biyajo hebi demba talo dem ni Cheikh Mamadou Labil mo ke wiide afri biyat e gon hande do e Dakar en calmini won juru mom le taw jey segelare ko worbe fulbe ko kadi seedu men ko jomen nafojen albarka dokkal ñeño ko albarka fagade ñeño albarka itudi yaaru tamak non tam téléphone weli ngara galle tadum seeda ngari ko wi ko tas in leli ba o serte dum wi mi ngi pat o yitti on fort mon do tutti mi ciabu mi do yalla ko mi mo Seydi Dia kanko no hokke segelar e on rab dipto mo ngada kany wona sa dawul jaado ki masar lebul segelar en heli fawel en lebul boy kono hade fi yalla ko yo ko segelar o bandirabe en tuya hedade lebul ngol angol tudde dum mabbe do da segelar se sa yiɗi mi pullo siko bamre kudare so ari kudare ɗum ko fulɓe sa haalde makko ɗon anande mana bamarankore pulaar wi mawnata pulaar o nana ko bamarankore ɗo sigu ɗo ɗo sigu ɗo haala ko fulfulde mimo pullo siko bambara e kudare debbo makko pullo ɗo so ari ɗon sa ari bamara koye mawnanta so ari debbo pullo ɗo o nanta bamarankore pulaar tan nana eyyi pullo e sigu ɗo ko bambara ko woni ɗo donc pulaar no haalata so yi anande mana kunaari ko fulɓe gon ɗon ko haala e bambara ɓe mbiyama pullo e sego bambara e kunaari ɗum ko ñalaaɗe hanki ɓe mbimo gueɗaji han boɗaji hammade han paati yelle ko waɗi ka jontaaɗo aɗa waɗi fayida kono mbaɗoɗa ko puccu jarruɗo o wi somi yiiɗi ndimago goto mum ko yo Allah ñaw o wi so moto waɗi moto caaki mbaɗo jani hade barami ni hol garatoɗo kono ɓe mbimo ko an o yimɓe ɓe kaɓama hol guirtol haɓen mbimo ko an o yimɓe ɓe kaɓama ha tampi barami wonɓe caggal ɓe anande mana mbiyama enen kebte hol guirtol caggal ɓe mbimo ko an o wi so batu waɗi hol jotoɗo hakkude ɓe mbimo ko an o wi sen garti hol pecco ko dañano ko an yamirti yo fecce ɓe mbimo ko an o wi ɗum noon onon kay bandiraɓe woto mi won gorko kadi mi waɗɗo gorko mina ko gorako foof gacce mi waɗɗo jarlu mbaɗɗo ɗum dimari somi yiiɗi jarlu goto mo ndimago goto moon ko yo Allah ñawta ɓay ɗo woɗɗo min fof kanko woni hoore ɗum saabi kanko o keddi waɗade ndimago o waɗi jadi o wi no jimmi hoɗoɗene nde konni koye dane ma e jaaliba ñorko bambaɗo ne gañi ngu leegi nde kon ɗum ɗo ɓe mbimi gueɗa kam boɗe aɗa waɗi gueɗe ɗe hol gueɗe ɗe mbatta ɗe ko woni ɓe won ɓe mbima aɗa yara gosi subaka jonta ɗo yara gosi o gosi mo jaramo so goto mum heɓiɗi so waɗa bottari gosi mo yara ɗo so goto maɓɓe ɓiɗi waɗa ɗum bottari o wi ko maaro rane o maaro beeli ittete kala ko wonnoon itte ha laaɓa o wi defe ha ɓenda o wi peñ sukara ƴette waɗe hen ittaka wattaka kosam nebam ɗam ittaka ndiyam wattaka hen waɗe hen o yara goɓe tati mo ɓenninira ɓellere tew mo ñamanno goɓe tati oppa o heddi ko woni ɓe jiirdira so keɓi ɗum bottare mbaɗa mi Aliou Kanté yontaɓe ɓenni kono yontaɓe ene goɗɗi ɗum ko jamare haɓetanoɓe bambaɗo walla ñeño jaadama bal président wawi yandema walla jana fuuji kela hande jooɗoɗa koto ɗaati no mbaɗanoɗa ni noddeɗa dokkeɗa auto ji dokkeɗa kalisaji million ngaji mbaɗa e poche ma jogueɗa e avion ngaji ko wano Samba Oumar Abdoulaye Mbaddi sewgal Ali Boumay Samba Pati dimbelegtiri farmala jolnimi avion présidentiel aéroport Bourget anande maɗa min gomi baduluta min pay paari joom $10,000 hakkude leydi asman weeɓani ko toon jogoɗo moftire ngal namdal ha ɓoye seeɗa hakkude a ɓuusima yeehi Samba guiɗaɗo ba
donc koɓe kewi namdade cangartimi to a wonaki kewɗo yaade koyngal feet seeɗa no feewi holno ɓayruɗa yetto leydi ndi tawi ko ɗanndugal abade pullo walla holko saabi noon jotna leydi ndi technicien o ndewi faatu mino holla en hojomaji ɗetti wondude kono hokkimi namdal ngal en calminimo kanko e Bocara Ly e Thiat Walo hannde kamɓe nanggi gueɗɗe aɓe jerowo ɗum machine noon samanen caggal to pewno gueɗɗe Kanté e wayri ɗannade wayri yetto leydi ndi wonno kadi wi ɗannima ɗo ko 1979 nami France ɗum e wayata meeɗa joni ari leydi he dumon mi yahani kono joni ma on duuɓi juttiɗɗi joni mi wayri yaade e wayri ni mi ɗannade e bambaɗo abdo ko rimɓe moƴƴuɓe nafoɓe ena e leydi he ena e Dakaru kadi anande mana ko wayno noccion ɗiɗo fof Mauritanie gonnoɓe eyyi toon gonnoɓe kadi salmina ɗo anande mana gorko pullo mo wona jas ɗo mbeɗa salmina anande mana Alaji Samba Dalla mbeɗa salmina anande mana Niang Abdoul Moutar en ko musidɓe meɗen wonɓe noon soko jaati e men jeeya sa haali haalno sot haqqille men yaata to jowol joylode tade on ganduɗa kañum woni nene galle so gonɗo hannde dow laaji tedtude Amérique en calmini kanko woni ɗo fof gorko ñeño mo ganduɗa kañum woni Amadou Coumba Di Mamadou Dion Jules Sambal Mayel Jéeri mayala manango woni Amadou Bounare en calminimo tede Samba hannde ko ɗo e Dakar gonɗa so tawi neɗɗo yiiɗi yiidema walla neɗɗo yiiɗi anndindema yettema leydi ndi kono e Dakar gonɗa joni walla ak pour ɓuura wonde ɗo e Dakar gonmi firti adi yonat e moɗo ɗo konmi ɗo Sadio ni ɗo gondumi e gallam ɗo gondumi e ɓesgal hol poye mo waygortoɗa bandiraɓe yewtere meɗen guelgal e dokka kayri mi artuɗo en so Allah hoɗiri ɓe mbi so lawol gasani heñani gasata seydi Kande kala nde cukuɗa Samba Guiɗaɗo Mamadou ene notoma dara wonko heewi hande fuɗɗore men tan e puɗɗorima yo wonan en bellama e ɓamtare kono ko poɗɗen haalde ko ɓe wadde ne heewi yewtere moɗon yewtere meɗen guelgal e dawal gandal yewtere men e Samba Guiɗaɗo Ba e ko wi ɗon tan kuɗon haali yewtere men guelgal arti fuɗɗitima nde tawno eɗen gandi won yaw wonnoɗo aduna o dartiri gueɗɗe fof wallahi kono noon ala e wonde moƴƴo kanko woni wara jaare wurde jaare sellinde jaare e ñawde jaare en jettimo nde o reeni pittali o reeni en ha Allah danden ɗum eɗen jalta joni eɗen caɗele en puɗɗinimo golle min dokki on haali yewtere mon guirɗe guergal ma artirɗo Samba Guiɗaɗo Mamadou Ba yewte bandiraɓe fulɓe musidɗo mon goɗɗo ɗum ndenduɗo kañel huccitema Aliou Abdoulaye Kanté goɗɗo ɗum ndenduɗo kañel bandiraɓe Samba Guiɗaɗo eyyi ɗo ko Pouye ɓe mbiya suuɗo yara yuɗum loojo en mbaynima bandiraɓe en calminiɓe en juurimamoɓe e min gartu ɗo kadi gongol taw ɓuuri yaaje ko kalɗa oɗo rafi yo Allah ittanen kadi min kaal kadi wonko haaldeno nden ari hannde wonde aduna moƴƴo ɓuuri neɗɗo moƴƴo min gartu salmini jewte so Allah lamɗo jaaɓi yewtere moon yewtere galgal wayni moon ha sawa goɗɗo